Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nafile ma nan ɗon wonande an korɗo balɗe 13 o aɗa jofoya 14 jammo o ɗum gollata hen darɗe 8 ɗiɗi calmina mbiya goo, ɗiɗi calmina mbiya ɗiɗi, ɗiɗi calmina mbiya tati, ɗiɗi calmina mbiya nayyi, ko darɗe 8 calminali nayyi kala hen darde fatiha lawol gotol iza jaa nasrullahi laabi jeeɗiɗi. ɗum noon ko wonande korɗo balɗe 13 ene natoya 14 jamma o ko watte hen ko darɗe 8 ɗiɗi calmina, ɗiɗi calmina, ɗiɗi calmina, ɗiɗi calmina, won darɗe 8 calminali nayyi kala hen darde fatiha lawol gotol iza jaa nasrullahi laabi jeeɗiɗi. saɗa wawi sa wawa ƴewa ko mbawɗa mbaɗa ɗum e nder darɗe he, ko nafila wona farilla sa waɗi keeɓa moƴƴere wonde hen nde hattama horde sa naflani hattama horde. Nafla koora ɓuuri ko ɗum ɓuuri. On jarama. Ko musidɗo mon giɗo mon saabu Allah Yaya Ly Kola Sénégal, alhamdulillahi rabbil alamina. ɗum ɗon ko wonande korɗo balɗe 13 jamma ma nan ɗon alluwa 14 nan ɗon.